Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde baba adama nde kala bismi woni kelle gadande robindo jayndeji alarba sappo jeetati lewru juin 2025 bisimilla mon kelle gadande robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde gendiri leydi Sénégal jayde Le Soleil ɓe garti koye e to banggue alhaali jangde nde wawde ƴewtade ko yetno e alhaali fayida jangde nde saabi jayde Le Soleil arti yide le souhait d'un paquet de refondation ɓe garti noon tawi noon ko sappo ɗiɗo ɓiiro tawi noon ko ƴewtogol juɓɓudi kam e golle koɓe mbiyata ko 12e revue sectorielle du programme d'amélioration wawde ɓesdude sappitade tawi ko jaam ɗugol jadugol garɗugol gam wona nafoore fewde no e jangde leydi Sénégal e ko habre mo ganduɗa ko ministre Moustapha Baba Guirassy gartuɗo yiide wonande ma ƴewte gam tigui wawa sappitede ƴewtede ko no e jangde leydi Sénégal jangde Le Soleil arti hen rewmi quotidien ɓe garti koye contrat AGR kam e AEE powo mo Espagne ngal tippodiral golle hakkude on AGR kam e ɓengal gollorgal ngal leydi Espagne saabi kanko ministre des finances et du budget o yalti e deƴƴere makko caggal nde ceerno Alassane Sall wadno ɗaɓɓade ko yete ko batake écrite fewde e kanko ministre kalfinaɗo moƴ leydi Sénégal Cheikh Diba o arti e kan haala jayde point actu ɓe garti koye on no ganduɗa ko dewiraɗo alhaali fisque kam e plainte mo ganduɗa ko Abdoulaye Sylla tawi kadi ko sardiyanke toon to Bowal guedira leydi Sénégal ɓe garti yiide kanko Abdoulaye Sylla dewgol makko ko yetno to banggue fisque ko abbi e milliard uji jeenayyi pewɗi temedde joyyi millions e copreje men franc CFA saabi woni e jilluɗal ngal beele ko dogdu dandude hoore mum walla ko ɗanngal ɗon ɗe o yalti leydi Sénégal e ne weeti julde taski ko yete ko Samba Bignum julde jayde point actu arti hen ɓe garti e on plainte mo l'administrateur société Zakilullahi Sow waɗi fewde e kanko Abdoulaye Sylla tawi ko sardiyanke jayde point actu arti hen jayde l'évidence ɓe garti koye haali Farba Ngom caggal nde witto waɗa tawi ko e yamirore ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui woni collègue des juges mo pôle judiciaire financier jotugol raha ɓandu kanko Farba Ngom saabi jayde l'évidence arti yiide wonande vers une libération provisoire jaltugol Farba Ngom ko hunde tijande caggal nde cellal makko hokkani wondemo toon to suudu du birdu jayde l'évidence arti hen kono ɓe garti e toon to Horko Diéré ko gardiɗo wuuro ngo kesso chef de village ko kañum joƴƴina toon e Nazirou Gaydo jayde l'évidence arti hen tribune quotidien ɓe garti koye l'état de santé de Farba Ngom incompatible avec la vie carcérale ɓe garti koye cellal Farba Ngom fota yadude e gonka toon to suudu du birdu caggal noon nde ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui woni collègue des juges mo pôle judiciaire financier mbaɗi yamirore fewde mo ganduɗa ko prof docteur Alassane Mbaye nde ƴewtoto raha cellal ɓandu kanko mo ganduɗa ko Farba Ngom saabi wonande e kullol wondemo toon to suudu dumbirdu ene jogori ha joni ɓesdude ɗen caɗele saabi ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni pol dawakaji makko e gardugol Doudou Ndoye ɓe ɗaɓɓi ko wiyete ko liberté provisoire gam Farba Ngom wawa joni safrade las quotidien ko hen ɓe garti Farba Ngom gravement malade Farba Ngom o saaha noon cellal ɓandu mum ne hulɓini e yiide jayde las quotidien saabi ni ɓe mbaɗi ko yiyete ko demande de liberté provisoire e yiide ni men ganda ko kay tigui ƴewannoɗo witto gam cellal ɓandu makko holliti Farba Ngom o saaha ne wayno cellal ɓandu mum hokkan ɗum wonde toon to suudu dumbirdu kono ɓe garti e jagorɗo kalfinaɗo gawa leydi Sénégal kanko Fatou Diouf o tifodiri e ɓen ɓe ganduɗa ko leydi Guinée Bissau tawi noon ko on cifodiral leydi Sénégal leydi Guinée Bissau to banggue gawa hakkude majji ɗiɗi ɗe jayde l'observateur ɓe garti koye Farba Ngom le rapport médical accablant won rapport kulɓiniɗo gartude e cellal Farba Ngom ne ɓeydo ha joni sattude saabi wonande kongol makko to suudu du birtu ko hunde fonde ƴewtede ɗon ɗo ɓen ɓe ganduɗa ko avocat ji makko mbaɗi demande ko yete ko liberté provisoire jayde l'observateur arti hen kono ɓe garti ewɗo campagne agricole kamɓe remoɓe ɓe fettina ɓe gondi fewde jagorɗo kalfinaɗo ndema leydi Sénégal Mabouba Diagne caggal nde yogay camion ngaji tellini ko yete ko gawdi tawi kan ndi awdi semence certifié ɗeɓe golliti wonande wona gawka moƴƴi addi noon fitina hani kanko jagarɗo waɗi jaltal yiide wonande ko manipulation jayde
L'observateur ati hen jainde les échos ɓe garti koye cellal ha joni kanko Farba Ngom honorable député maire des Agnam. L'état de santé de Farba Ngom incompatible avec la vie en milieu carcéral. ɓe garti koye cellal ɓandu makko hande ɗo saaha fota tawede toon to suudu dumbirde to ɗon ɓe kollite wonande ñabbuji kewɗi tawaɗi e makko kanko Farba Ngom e yiide professeur Alassane Mbaye cardiologue mo ganduɗa holliti Farba ene ganduɗa o saaha tawa e mum rafiji kewɗi ene jaa hen to banggue ko yiyete ko ha joni banggue ko ɓe mbiyata ko des maladies pathologie chronique. ɓe garti hen e jayde les échos jayde direct news ko hen ɓe garti Farba Ngom risque sa vie en étant en prison. Farba Ngom ne foti ƴewtede gam jaltugol wawa ha joni jokkade safaruji ɗon ɗo ɓe kolliti wonande gongol makko toon to suudu dumbirde ne jogori ha joni addude caɗele e cellal ɓandu makko caggal nde rafiji kewɗi tawa e makko. jayde direct news arti hen l'info quotidien ɓe garti koye leydi Sénégal ene sohli ko abbi e temedde 3 milliards koppareje men franc CFA gam wawde wadde financé ko yetno noon to banggue yoga e golle muɗumen ko yiyete ko obligatif des finance des projets prioritaires. ɓe garti noon tawi ɗum jeeya koye empreinte obligataire e yiide jayde l'info quotidien kono ɓe garti e jabtugol jagorɗo kalfinaɗo boñ leydi Sénégal ministre des finances et du budget e nden ɗaɓɓande nde ceerno Alassane Sall ko yetno e laɓɓitingol on contrat deɗɗiɗo hakkude leydi Sénégal Agercam e APO mbo leydi Espagne. jayde enquête quotidien ɓe garti koye alhaali caɗele hakkude Air Sénégal on compagnie mbo leydi Sénégal Air Sénégal hakkude mum e ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen woni on ɓe ganduɗa ko IATA ɓeɓe kollito o saaha noon Air Sénégal nana e leydi ɗen bo wallaɗe diwoje ɗi ganduɗa ko caɗele deɗɗiɗi hakkude compagnie Sénégal e IATA ko abbi noon e temedere 17 milliards koppareje men franc CFA ene jogori woni ko ñamade Air compagnie Air Sénégal jogui ko noonne kadi goye avion ngaji ɗi ganduɗa ko IATA hepti ɗum e jungo compagnie Air Sénégal mbo leydi Sénégal. jayde Sud Quotidien ɓe garti koye affaire du foncier de Pikine et Guédiawaye quand les techniciens payent pour les décisions politiques. ɓe garti koye on alhaali to banggue leydi hakkude tribunal suudu ñawirdu Guédiawaye Pikine ɗon ɓe technicien ji gollotoɓe kañumenne dañi caɗele tawi noon koye gueɗe dawrugol addi kan haala e yiide jayde Sud Quotidien kono ɓe garti ko yitno e kamɓe Sud Quotidien ko yetno to banggue wonande alhaali ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen tigui goni on ganda ko kay woni e Farba Ngom député maire des Agnam caggal nde witto holliti wonande cellal mum fota wonde toon to suudu dumbirdu. Le Quotidien ɓe garti koye contrat Ager AEPO mbo leydi Espagne. Cheikh Diba sort de son l'ombre e yiide jayde Le Quotidien kanko Cheikh Diba o yalti e deƴƴere makko ko yetno noon caggal nde ceerno Alassane Sall waɗi namdal fewde e makko kanko ministre des finances et du budget. ɓe garti e yiide kanko Cheikh Diba jabtowol makko holliti wonande on marche deɗɗiɗo hakkude leydi Sénégal e leydi Espagne ene rewi lawol te ala foof toma ko yiyete ko to banggue gueɗe ɗe ganduɗa ko dirtinaɗe tawa e on projet. ɓe garti e yiide kanko Cheikh Diba holliti wonande to banggue laɓɓingol ceerno Alassane Sall yoga e won haalullaji ɗi labtani o watti ɗum e lawol e yiide jayde Le Quotidien ko noonne kadi kanko ceerno Alassane Sall o holliti wonande ha joni ko scandale wonande on projet mo Ager hakkude mum e APO mbo leydi Espagne e yiide jayde Le Quotidien. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum woni komin ndeɓinnomo ne kelle gaden ɗo ɓen ɗo jayde je subaka hande o adi men ko alkamisa janggo sahore weledal.